bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti serenɓe halifaɓe en jetti kadi ceerno meɗen ceerno Cheikh Oumar ceerno Bachir en calmini dendangal bandiraɓe fulbe yeeboɓe en kala saha wattuɓe hakkille e télé meɗen PIINDI TV en calmini gardiɗo galle o hono Abou Sambo Diop en calmini kadi jagganɓen e bangue karallagal ngal ha mbawɗen yiyede en calmini hono mawɗo meɗen Sambo Diop ndey Fatou Masali Matimar Kodda Bewɗo e dendangal tan dilloɓe ɗo e PIINDI TV bandiraɓe mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande Jeeba Soh debbo mo jakiri joɗanima on ɗo yewtere Dinguiral pulagu eɗen jaadi hen noon e gendiyanke goto eɗen jaadi hen e giɗo leñol ngol eɗen jaadi hen noon suko tokoso ceganiguel ceganeji kange na gaccira yontaɓe wadde ala no batten so wona goppen Moussa Sambel Mbodj o bismo rendogo assalamu aleykum rahmatullah barakatu assalamu alayna rabbana wa atina yo kisal Allah woni men ko adi fof mi salmini pulaab mi salmini bandiraɓe kala en jetti jomiral subhanahu wa taala en juule mahamadou makko ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ɓi aminata e abdoulaye en jetti sernaɓe men halifaɓe diine en jetti bandiraɓe sernaɓe halifaɓe hohoɓe to bangue aada en jetti pulaab kala min jettima Dianaba Haroun en jetti Bamoudi en jetti kala gonɗo e nder PIINDI TV en jetti Khadija Cissé en jetti baɗɗo sababu ha garɗen ɗo woni Hamidou Bassara gorko mo kumen guenar mi salmini bandiraɓe kala Dianaba tigui no mbiɗani ko saabu waɗi sababu wadde en jetti Bamoudi no fewi nde wonno kanko saabi hande e jonde maɗo wadde hande en calmini dendangal leñol ngol tigui Moussa Sambel hande so rendo ngo namdimama holgonɗo Moussa Sambel holko jabtotoɗa ɗumen Dianaba mi weltima Moussa Sambel ko suka ceɗɗo mbal jeeya ko nokku ana wiye ɓundu kumba banna bannago Moussa Elinguel Boubou Malick Sy tigui koye commune de Sinthiou Bocar Ali département Goudiri région de Tamba arrondissement Kouloor Oriental de Madia Moussa Sambel ko teddi Samba Ndonde wara Samba Ndonde jaaɗi Samba Ndonde kujeɗi Samba Ndonde teddi dañi mamma teddi jibini paari cillade kuukuji cillade jibini Sidi Mbotiel Sidi Mbotiel jibini yummu Moussa Sambel bay dembay ummu dembay jawle ngata moode nguuran bay dañi bokara bay jibini hamadi bokara jibini kaba jibini sambel kaba jibini Moussa Sambel Moussa Sambel galle bamum woni koto wiite maaji wuro bayde hama sile dikkour hama yaro ay serene habi dembo bobu demba teddi malade Youssou Mboy tella ali mbaranto mbojbe Moussa Sambel ko ciaddo mbal sina mina samba madame demba madame samba lami mbali gidali demba fecci humayna be jallube de won non aduna ko saha aduna kadi ko hirde wallahi hanki e hande e jango hanki binni hande ari jango ko jango Allah no wela wadata no wela wadirta ene saabi non garal men do gorko goto rimbe men goto kadi e pulaagu de wonno pulaagu way kono kosamni kala ko bawli jeya kay mo bi pullo no bawi jodaade taw nyaamani yaraani kono wawa jodaade taw teddinaako biyo mbimi e bimi e bimami dendangal non jeebo ayawo walla kedutodo daade men de so nani yo weltu de wonno ko bandiraabe kala jodanaado kadi baddo o kadi ko bandiraado kadi ko bi pullo kadi ko jodinido pulaagu ene addi en do non hon Hamidou Bassara gorko mo kumen genar so ndulumaji dembe noddi ombo noto so ndulumaji funebe noddi ombo noto so dunguru alfa noddi ombo noto bakkel dangana cika tor podor bakkel kadmanil ha yotti podor kala hento fouta e toro e lam e damga e ganar e ferdo noddi gorko dimo one noto tigi mashallah sawi ndulumaji mi salmina don bani men gorko hono Abdoul Sall lam toro eden gandi mashallah ko gindi yanke darani leñol ngol tigi Moussa Sambel haali do dendangal pulangu so hedi ma hande ko jarfuda do ko tinninodo fo ma beedo tinnade kono Moussa Sambel ko bamda wonde hande e leñol ngol hol nokkuji puɗɗiɗa yottade e gure meɗen alhamdulillahi rabbil alamin ko puɗɗima ko mi yettima e nder Mauritanie mi yettima kadi e nder Sénégal ɓuurmi yillade tigui tigui tan noon ko hakkunde Mauritanie e Sénégal toon ɓurɗa yillade eyyi toon ɓuurmi yillade e nder Sénégal noon tuggui kam e jolof ha yetti ɓundu ha yetti ferlo ha yetti mbal to jibinami ɗo ha yetti ñaan ha yetti uul ha yetti damga fuut ngenar toro law ala tomi yottaki Mauritanie tugge gorgol balawul ha gorgol danawul tugge gidimak ala tomi yahani nder Mauritanie
tigi ko murteni e Senegal burmi yirlaade e der odo saha tigi mashallah Moussa Sambel yimbe kibi hen weltare de wonno may wona kerol Senegal murteni ko kanyum en gondi kono Moussa Sambel e min kewi yidema e der ko wayno yangeejen wala nyaldi pinen kewda tan ko nilanede wala kewda tan ko nande e ngara kawrita hen ay ada andi bi bi kala kono fuddo he fuddurade ko go'o ava ko mbide fo hande puddotomi mi yaha mi nana tam mi yaha bidi yaara non non puddurimi ko amde 2007 yi non ha 2010 mbattumi yaade mbida hala bidi yaha non mi nelantaake mi nana tan bidi wonde minyam en wiya mamma baydi sirf toujours to mbide hala mo hen ko minen jaadata wadi non ha yotti 2011 faade 2019 mi meeda yaade to min elanaaka kala to jahammi ko neddo wadata por garamu ava ko yangi mum ne heddi lewru noddami wi Moussa ada heba arde mi yaa hambide heba arde walla mi heba taade walla yimbe amen be walla e wobbe neddo imo ciagal leedi arta en yidi wadde por garam noddami hen wi Moussa ar bi didi ngara walla wayno 15 jours neddo noddami hen a joni kam burmi ko noddede tigi mashallah akewda ko noddede kono bide heewi yide video ji ma kewda wido ko an woni jom inde sappo e jeetati den inde min jidi garana min ay inde sappo e jeetati dum ko ne puddutomi de so mi jarfiwi ha boyi mi wi'am bidi jogi sappo e jeetati inde bidi wi'a wajja gide famda depasse sugar bo bi lamdam ciama dali carte memoire no dirtedo defis bidi wi'a kamilu kabbad en bidi wi'a yida ko meedi bidi wi'a yaaja kanton ah be do indi fof ko hen tigi wadde ndokka yimbe e jarfuluuji ma di kewda wadde do e video di bandiraabe yeebobe mbe baawa hebde hen weltare no fe ay sa wi non seydi so mbide waawi rokkude de won non alhamdulillahi rabbil alamin ko tawda do ndaddudi a wemata dum gonga ah sen bi non en jejjita Hamidou Bassara dimo danejo gondo gelu war kare sire jomnedi kar yanke mona kabater kandidi hore mum e kadaadi Allah dimo to dani ani to wasi jota mato ambi heydi nano bulata jote marata ndi mangu funti marata sukabe ko da adama seydi man sire samba demba ali mutar o mi lade wiite hamdallah o jagge chatal banti nge wo dimbini o wi Allah akbar ko gorko cewdo juddo dande modjo ngari toni butti baleji juumi ko wiar gore ko ko mewo kono ko neddo mawdo sawto o wi sahaaji ko tacci be mbi holdin sahaaji wi saha bennudo e saha gonden saha garo o wi saha bennudo parno da mbiya sino mbi tawno mi wadata saha gonda o mbada Allah wana biro signinirta contrat so mana wane do wayno taw ko saha garo o ko Allah andi no wela wadata no wela wadir ko dum nanta mbi ko woy maydo ko mani gurdo ko woy maydo janab harun neddo ko nafore mere mere neddo wure aduna tina so mayu majji way ko jibinaade subaka may selifana dum non nyal saha kala e saha mum nyale kala sangi boggel en jejjita o do gorko dimo danejo woni Hamidou Bassar gorko toro do mo torani torlani tokani tofani wujjani bambi nay toro fini jumba sayer ko wayno ba adama demba jawli samba ali bayti Saidou yar hanti harande bambi ali malal modjo demba nyam on nyanden Moussa Sambel mi tottuma 200000 njahana kam des gestes vie njodo e dato on gorko pullo mi baddi dum non yari ha njidume jallo sali fer umara gorko mo kay baydi mari o Moussa Sambel hakkunde leydi e Senegal hakkunde do e leydi bi mi o kala ko jofida mi tadi o Moussa Sambel amadi bor bi na o kala to jidda yade nokku jami yottima jallo sali fer umara yotti njay makka kumba bangali hayti ko wayna jallo kumba ama joli hayti ko wayna kumba yayasi be sugabe badi habbere be badi fedde yibbi Moussa Sambel ton to Paris France ha yotti bari jari guja ha yotti biteldo yaya tambadu ha yotti bitel dembo modi simbi funti assa Moussa be dendini fedde de be mbi de do ko fedde yibbi Moussa Sambel be badani fedde de caisse e der lewru fof e be piana fedde yibbi Moussa Sambel ha woni caisse mawdo hande alhamdulillah rabbil alamin fo koy bamtare e yidde bibbe fulbe be wayno Mamadou Yaya Hama Seyden yaro jumen dum non dendangal pulagu Afrique Europe Asie Australie hay goto en goppani de wonno aduna e saha aduna e hirde aduna e jengi a je bani adama to wure aduna jana botina so mayu majji kadi sa yoni mantane pulagu so muccite maada bidi way wi dema billal bira mangal mariama gelo ko sewa korlal musa la ta jabba jaru jinaru mo ngadi madam dande gelo ngal jabba de lo juntu dan umure be su hafa hafatun bayda tara ibu mas'ulatin kaskas jamila patba nakko ko bay su rewre jana tigi mashallah mashallah ajarama kadi dendangal bandirabe fulbe ma kebe hen weltare kadi be limtuda do be fo eden jarno
be ha no feewi machallah de wonno ko yimbe darani be leñol gol hammadi basar kadi en calmini dum de wonno mo yettani sababu yettata Allah wadde en jetti sababu ha no feewi en calmini kadi dendangal bandirabe wottube PIINDI TV hakkille hande he Moussa Sambel hol komba dum do hal ko biyata leñol gol wala hande hol ko jidda tan wadde mo gandanda hore mama beedo nawde leñol men yeso ay alhamdulillah rabbil alamin janaba hadun tedi mi weltini mama bidi wi tan fulbe yo tinno ndenda de won non sa jetti kudi a rendini kudi di a wadi di habber wotaraade heladi en sedi kudi kela sa sorti gotol tan heli ya wad helde dum non aduna ko tinnaade aduna ko dole ay sugabi dido be meedi joddaade hen goto wi jehento nenam defti hokka babam nyaama hedda nyaamen on wi taw baama ko maynoode heegi non o wi mbaalen non o wi jehen wadde to nenam defti nyaama buri badade to nenam defti nyaama hedda ba to nenam defti hokka nyaamen buri badade to nenam defti hokka babam nyaama dum non fulbe ene kuli gacce fulbe ene ciusi gonga fulbe yo ndendu ngona habbere wotere min bidi wi pulagu de wonno so wanaano rimbe ha rokkobe wadobe be nyanbe be mumda kadi so wanaano nyanbe haalobe be aduna o tekamat dum non ko golle gollata hala hala vattindo golle yo golle gollu hala kono hota hala gollu golle dum non nyanbe be sa yi nyanbe be ngaddama ene ngona chaabundi rimbe be ko nyanbe be ndendinta rimbe be mbada dum habbere wotere to biyama non pulagu nyanyo ciuballo bambado ceddo pullo torodo gallunke dimaajo foftan ko fulbe kala biyo mbime mbimaami ko pullo bi pullo kadi alhamdulillah hande ko yettere Allah wonto pulagu hebi hande kadi ko yettere Allah wonto demgal ngal hebi sabu kala to bawda yaade e der dunde baba adam he biyo mbime mbimaama tawa dum don sa haali pular so koy aydi por ndarida so ko derda koy biro so ko derda koy tufnde kala to bawda darade hande sa haali bi pullo wi'an mbimi walla o wi walla be mbi walla mbimi dum non yo pulagu tinno ene tinnino kono yo beedu tinnaare kadi yo Allah nawru pulagu yeso tigi mashallah en bi amin en bi amin de wonno enen fo jidden tan ko yo leñol men gol bamto jidden kadi ko nawri leñol mon yeso wadde dendangal bandiraabe fulbe wattube hakkille e PIINDI TV calminama kono kadi mi wawa joda do taw mi salminani yimbe gure amin hono jinga jere tumbere nokku njay seydu amadu en calmini dendangal yidbe meden e sehilaɓe meɗen wonɓe toon ha tengte sukaɓe wattuɓe hakkille e télé meɗen no fewi en calmini noon ha gorko mo jinga ho gonɗo to to Ange hono Mamoudou Adama Diallo e dendangal yidɓe makko e sehilaɓe makko hande Moussa Sambel eɗen gandi ka suka darniɗo rendo ngo suka kadi battaɗo joni hakkille nde wonno jaaɗo ha wonɓe europe mbaɗanma fedde won koɓe jiyema won kadi koɓe ɗaminima ɓeydu leñol ngol hande hol projet ji ma ɗi lelnuɗa pour ɗum ɗo Moussa Sambel ɗo yeeso alhamdulillahi rabbil alamina e nder o saaha ɓurmi lelnude tan ko wadde jillu caggal leydi so mi waɗi jillu caggal leydi noon a nawatami toon ko pulagu kadi ko pulagu gabbimi ko gonga ni pulagu gondo ga o ko on tawoyte caggal leydi to pulagu gondo caggal leydi o ko on tawoyte ga e ruttade non kala to bibbe fulbe dendi e der odo saha mbida dari don kala to bibbe fulbe dendi sabu nini buri addude mi do ko concert pulagu hakkunde salsalbe e mabube dendiragal munen to to danye sorano ko dum buri addude mi do ko koyde pulagu ngaddimi ɗo e Dakar sa yi noon mi immima guila ɓundu mi ari haga hande projet darimi tan kala to pulagu rendi mbiɗa noto kala to pulagu noddi mbiɗa noto min mbiɗa duño ni to pulagu noddi haysomi noddaka mi arat e nder o saaha mbiɗa duño ɗum nde wonnoon kadi eɗen nangodirɗo wayno Diallo Saydou Samba Sile en ɓenne ko kañum en gonani en ɗo wayno Diallo acca Harouna Sile on ko debbo Itidia ko kañum en gonani en ɗo eɗen nangodiri ɓen hande kala ko pulagu o waɗi ɗo eɓe nodda Moussa Sambel ara tawtora hen e jilluji Moussa Sambel yiddeyade caggal leydi ene abbo pulagu on projet hande ene hakkillam tigi machallah wadde en naniri noppi meɗen hande Moussa Sambel woni projet mum ko yaade yilloyade wonɓe caggal leydi ɓe ko kamɓe en nilanma walla ko an tan ƴetti initiative yaade mbiɗaɗo yaaha ɓe jillo eyyi alhamdulillahi rabbil alamina ko heewi hen ko min adi ƴewde ɗum
and the one non bimbi kala ko jewda a woppani ene vaawi Allah tumtuma hen en der o saha ko min yidi jewande dum horam kono non kambe ne be bonnani hen sabutu neddo towama towani ko towdo mo o woni towani ay so debbo so enama tan ko gorko moddo ngabbi taw ko jom galle mum wa so dimo so nyaani so enama ngabbi ko dimo moddo to dimo so enama ngabbi ko debbo moddo walla hande o non ko kambe min buri towde horam be towtimi andi non to neddo yidi towde hunde a towti dum Allah towtima tan to rena ka towat tigi mashallah tigi mashallah bandirabe en naniri no meden hande Moussa Sambel ko jida do e rendo go ko jida do kadi do ha ciagale de kono Moussa Moussa Sambel min jidi ngadana min kadi e no dilliniran no da video di ha bandirabe fu mbawi yide mbadi apprecier dum min jidi hande kolla PIINDI TV ay alhamdulillah rabbil alamin de wonnon sa woni neddo kalo sa woni jarfo kala leñol e der fulbe ada foti wawde jarfude ngol neddo non e gedal fof ngal Allah hukuma amin Moussa Sambel tugge ma bube hay gallun koobe ha e pulagu mo donkumi jarfude Allah de wonnon so mi jaggido torobbe mbide way wiide torobbe puddi kor kodda adama Seliman Siré Samba Demba Ali Moutar o jengo o wiya say ko tafsiro wiya tafsiro ha jowiya alhaji o nyakki safa e maro o wangi suudu kabo yeri ndiyam biiri jam jamu yi Madina Munawwar o ci ka jamaro weddi saydande balde jetati Madina waftuji chapanay be mbimo jamalin ja ilmin ja ladabin jaati jumalin akaramaini inna akaramaini bakkidu arrahmani tambi jaburu baru yobi inna anzalana wobo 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 utto jam sare mamam sidi mbotel wi say ko bonni tamba o bonni bugude o firti farabal o bonni jangirgo firti sawa khola sen gari ha do non en jejjita demba alaji samba ngora malal samba choy seydi salalamin banil mas'ud gorko toro do neldi Moussa Sambel 500000 temadere ujunere iPhone 7 plus dum ko hechanki wadi non yari ha jidume demba alhaji makamaabo malal samba choy bi alhaji kadi ko bi hajja on itti 200000 wi Moussa Sambel amad bar nani ari do e Dakar ndimi jaati o yimi neldima ha yotti malal jawli samba ali bayde modji sir alsan demba jom chapantati ujunere tigi non pulabu kala salmi mashallah don ko torot be tan memda ya bangeji goddidi ah to bangi fulbe eden bay wiide jagan kaani jaga luggel jololi mbal wuro barodi ladde nyangiri paddori jamde jam nyalla wala acca hammo bubu yaa karimo dimo dendo gondo gellu war kaara jomnedi kari yanke mo wona kabatedo dimoto dañi ani to wasi jotama to ambi heydi de wonnon sa dañya tampi sa wa sa tampi dañya tampa buri mba sa tampa sa dañi bande en tampi ma sa wasi tampi na bande en dañya non sa dañi nyaageda mbateda bandikinoda sa wasi nyaagoda mbata bandikinoda dañya nyaageda mbateda bandikinoda buri mba sa nyaagoda mbata bandikinoda mashallah wadi faayde no feewi dum ko fulbe ji dum joni ngarana min e mabube sempaye mabube de mbay wiide gise ali mabo kume ali mabo kase ali mabo sangore ali mabo keneme ali mabo jonge ali mabo jom jigande ali mabo sare ali mabo jawo ali mabo kundure ali mabo hamat tabakali jaaje garme mo jaaje ji ngoraani wokka dale jaanya wore jom dole anda jam jam worbe mabube be cañani kecce be jooda ke kaaje ne podo kaaje ne darta ko wurti mashallah sa hali gise mi jodon banam gorko aliu gise mashallah nani ciagal leedo to wada ton golle badde faide kala saha ko neddo jiddo rendo go ko jiddo kadi ko mbadi ten ko wadde ala no batten so wana salminde mo e jurade mo kanko e dendangal fami makko mashallah hande Moussa Sambel ala no batten so na mbayno da bandirabe ay jena baru na ko adi fof mi yetti Allah en ulado mudum sallallahu alaihi wasallam mi yetti pulago kala mi yetti sukabe fulbe mbimi e vimi e mbimami mi yetti idibasar woni kumen ganar saabi do garal ha garden do en jetti khadijatu sise kadi mi duuni mambo de wonno jinnar makko 5 mi yalla yurmo dum yafo dum amina mi yetti ba modi mi yetti ma dendangal dillo e pulagu e gede pulagu mi weltima fulbe en biya tan yo tin ko dental woni dole ko dum do tan bawmi rasade bibbe fulbe dum na wassalam tigi ha bandirabe ha wadde yewtere meden na arti ha do dendangal yidbe e wattube hakkille e PIINDI TV to bawdon wonde no bawdon gonirde yo jammalle kisal woni modon wadde en calmini he dendangal leñol gol adibil adi non salade adi buri firtude adi wadde adi modon e dingiral fulbe ko saha goddo so geno nyaawi